السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفخه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن الحمد والشكر والثناء لله الرحمن الذي خلق الإنسان وعلمه البيان ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا وشفيع قلوبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله hande to Allah laami ɗo muuni en ƴumman on haa dow aya ka 90 kal ha jomirawo wi'ata ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. نعم جومي راوي ولقد قال لهم هارون النبي هارون ولقد حقيقة قال لهم أوينو من قبل يسو ورتبو النبي موسى من ويتبع يا قوم يا أنون يمبئ أمر innama no yeccago ma futuntum on fitinama bihi be maari hayri ngaari goɗɗo ɗo waɗani on wa inna rabbakum arrahmanu wa inna andu rabbakum jomirawo moɗon arrahmanu jam hinne fattabi'uni tokkeyam wa ati'u amri ɗowtane umrore am to nini on giɗi rewugo allah be gonga kam ngam man ngaari ndiɗo ɗo gaggel ngel goɗɗo ɗo waɗani on ɗo na kan joni deweteɗo moɗon o titani on fewre tan o fewani on onon bo on tokki ɗum jogu tafsiru wi'ata walaqad qala haruna haqiqa walaqad qala harunu haqiqa haruna wi li bani israila o yetti banu israilanko en min qablu ruju'i musa ilayhim yeso wartaki annabi musa faago e maɓɓe o wi'ata ya qawmi ya onon yimɓe am innama ikhtabartum bihadha al-ijl andu fa ɗum ikhtibaru jarribore on jarribama on bihadha al-ijla be ndiɗo ngaari liyazhara al-mu'minu minkum min al-kafir ngam al-mu'mina muminijo non ko al-mu'minu muminijo liyazhara ngam o wanga minkum ibgo e nder moɗon min al-kafir ibgo e kefeero wato oɗo ɗo jomirawo hoddiri ɗum waɗani ngam ɗum sendinira hakkunde mo nuɗɗini allah be annabi musa dow gonga nder moɗon be bo mo nanema nafika kuɗo nder ɓernde mako wa inna rabbakum andu jomirawo moɗon arrahmanu jam hinne la gayrahu wala tana mako ha dewal kam fattabi'uni tokkeyam fima ad'ukum ilayhi ha dow ɗum komi noddata on faago e majum min ibadatillahi ha rewki jomirawo wa ati'u amri ɗowtane umrore am fittiba'i shar'ihi ha tokkuki shari'a jomirawo ngam man ase holli en annabi haruna alayhi salatu wassalam ɓawde annabi musa accimo dow o latta hanko woni ardiɗo ha dow ummatore ɓeɗo ɗo hanko o dilli yahugo guidal be jomirawo annabi harunu man accayɓe non hanko fu o dari o waasi ɓe o noddi ɓe faago e allah o haɗi ɓe ɗowtango lawru to amma fu be non woɓɓe ɗowtanimo woɓɓe bo yeddimo tokki giɗaɗi ɓernde mum en allah laamiɗo famnu en sey jomirawo wi قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري
قال يا ابن أمي لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بيني وبني إسرائيل ولا ترقب قولي. انتهي الآية. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري. قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. نعم جومراوي. قالوا سيهم بيغو بنجابي النبي هارون غو لن نبرح من سيدتاكو عليه جوماري آكفين من لسبيبه حتى يرجع إلينا موسى. ها موسى لورتفاغو أمين منو كمين أتشتاري وغو ndiɗo ngaari ko ngel ɗo gaggel. qala ya harun annabi musa wimo ya an harun ma mana'aka ko haɗima id ra'aytahum dallu wakkati nde a yiɓe majji ko haɗima alla tattabi'ani no ta a tokkayam ko haɗima tokkagoyam afa asayta amri yelika an kam a luuti umrore am na a luutiyam on na. qala annabi musa annabi haruna wimo yabna umma ya am ɓi dada am to wari be masde les yabna ummi ko wara be masde dow yabna umma ɗum fuu majum ɗo nufa yabna ummi ya an ɓi dadirawo am. o wi non bo ngam latta o hoytini wato holla enɗam hakkunde mako be annabi musa man. qala o wi yabna umma ya an ɓi dada am la ta'khudh ta jogu bi lihiyati be wakkude am wala bi ra'sina ta nangu gasa hore am. ay bi lihiyati o jogi wakkude mako man bi yadihi be jungo mako al yusra nano wa bi ra'si hore mako bo o nangi gasa hore mako bi yadihi al yumna be jungo mako nyamo. o wi'ata non ko o wi'ata mo inni no min khashitu mi huli an taqula no an annabi musa a wi'ammi farrakta a sendiri bayna bani israila hakkunde banu israilanko en walam tarqub a heɗitay a aynay a reyni a heɗiti kawli konngol am nde a daray a heɗiti biyol am bo ta waɗu kafal ha kuugal maɗa heɗutu ko mbi'anmami heɗutu a nana ko min bo mi yeccatama ha dow yaake am be ɓeɗo man bi ma'ana ko annabi haruna nufatani ay hanko kam o artino o waasi ɓe kanju o wimo haɗo non ko annabi musa wi'ata mo feli annabi haruna o wi'ata mo ya haruna ya an haruna ma mana'aka ko haɗima id ra'aytahum dallu wakkati nde a yiɓe majji kam alla tattabi'ani ko haɗima a tokkani. a sey kenan holli en haɗo ko annabi musa yi'ata ha ko o nufata to nini goɗɗo yi himɓe majji to ngam man annabi haruna man yawa tokka ya hewtamo yarana mo habaru kanko bo o sendira hoore mako be rewoɓe labbi ko lutirewgo jomirawo. oɗo ɗo holli en annabi musa hanko ha yugo mako dano hanko annabi haruna man o doggi o hewtinomo o yaranimo habaru nda ko ɓe wontiri fa ɓuranno be o jooɗa oɗo wondi be maɓɓe ha dow banniɗo. hanko bo annabi harun be numo mako be hikima mako yugo mako o dogga o acca ɓe ɗo ɗum bo non daman ɓuran satugo ngam woodi ɓe nani konngol mako nani waasu mako ɗowtanimo tokkimo woɓɓe bo tokki samiri man. to ngam man to o nini o dilli o tokki annabi musa kam na yimɓe meɗidi ko o wi ɓeɗo ɓe tokkanno hamɓe fo ɓe dilla ɓe tokka faago e annabi musa ngam man ɓe accan samiri be yimɓe ɓe tokkimo ko kamɓe bo ɓeɗo ha dowgo labbi. kanju o wi inni khashitu mi huli an taqula no a wi'a farrattu mi sendiri bayna bani israila hakkunde banu israilanko en. ko aya ɗo janginta en haɗo ni ha dow wigo mako inni no min khashitu mi huli an taqula no a wi'a farratta a sendi bayna bani israila hakkunde banu israilanko en. ɗo ɗo holla en haramun goɗɗo wara senda ko e julɓe
to nini himɓe julɓe mumini en ɓeɗo hawti hoore maɓɓe ɓeɗo doggina fiijiji duniyaru maɓɓe be diina maɓɓe duniyankeku maɓɓe be diina maɓɓe to haramun on goɗɗo wara senda hakkunde maɓɓe ko be iri yaake toy dagay goɗɗo sendira hakkunde maɓɓe ngam boofi ko laatata boofol kam ɗo kam nane ma seedatako nder ɓiɓɓe adama en ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi en kullu bani adama khata'un wa khayril khata'ina at-tawwabun ɓiɓɓe adama en kamɓe fuu ɓe waɗoɓe boofi amma ɓurɓe khayru nder waɗoɓe boofi man kamɓe tubanta jomirawo ase kenan holli en wala no ɓiɓɓe adama en jooɗira ɓe yedday allah geddal ka waɗan mafhumun hada kanjum waɗi annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata wondo on laatan no on mumini en imanu moɗon yotti onon kam sam on yeddatako jomirawo sappo on waɗa istighfaru wala geddal ha ngendam mon sam onon ka kuuɗeji mon pakkuɗe laɓɗe wala geddal dano jomirawo halkanno on moyta on ha dow mbeɗu leddi ɗo o wadda ɓe yeddata allah ɓe tubana allah mafhumun haza ase holli en ummatore to nde hawti nde ɗo yaha dow yaadu gotel goɗɗo bo wara sendira hakkunde maɓɓe ɗo o waɗi bonondat ɓurduka mawnugo sendugo hoore julɓe haramun on ha diina islama jomirawo ceniɗo wi'ata wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wa'tasimu hawte moɓe wa'tasimu bihablillahi moɓe ha ɓoggol allah jami'an on fuu moɗon wala tafarraqu tata sendire to en laari kaɗo aya fuu ka woodi ma'ana ko sembiɗini wiigo haramun on sendugo hakkunde julɓe jomirawo wi wa'tasimu bihablillahi moɓe on fuu moɗon dow ɓoggol jomirawo ɗo tan luga man famni heewi haala man timmidi jomirawo umri o haɗi tata himɓe sendira ko e mum en yimɓe hawta hoore latta hunde woore amma be non noon sey nde jomirawo ɓeddi tawqidu o sembiɗin haala man be wiigo maako jami'an moggal moɗon on fuu ta goɗɗo feere feeta hoore mum dilla wakkere feere nden o lori o sembiɗini haala man o wi wala tafarraqu ta jaɓe on sendidira ta jaɓe on luura ɗo jomirawo o haɗi ɗum nonnon bo annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha hadise on gongol o wi'ata en sammu bima sammakumullahu innire ko e mon be ko jomirawo inniri on kanjum jomirawo inniri en ha nder qur'ana kam enen woni julɓe ngam man en dara dow inre en julɓe ɗo en hawri hoore bo innamal muslimuna ihwatun andu julɓe kam ihwatum ɓe derɗiraɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha hadise on gongol feere o wi almuslimu akhul muslim julɗo kam ɗum derɗirawo julɗo la yaslimuhu wala yahzuluhu o toñatako mo o toskatako mo ha yahugo ragare hadise ol man ngam man ase holli en haramun on julɓe heɓa luural hakkude maɓɓe amma luurugo faamuji ko moye be ndano famiri ɗo lattata ko ɗum aybe ngam sahaba en annabijo sallallahu alayhi wa sallama annabijo jangina ɓe hadise ol ko moye be no famirta hadise ol man mafhumun hada ngam man faamuji men feere feere beldi ngandiji men feere feere sahago numo meɗen be ra'ayuji meɗen pat latti feere feere amma dargo dow ɓoosa laawol gotol kam doole meɗen en fuu en hawra hoore en latta hunde woore dow ɓoggol gotol allah laamiɗo famnu en misalu sahabu en annabijo sallallahu alayhi wa sallam ñande feere annabijo mo jam e kisnam tabiti dow maako ɓe yehi konu nde ɓe yehi konu ɓe warti annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha o ɓorti sulkewol maako ngafalewol ngol ɓe ɓornata ngol jamdi ngam aatugo balmol komnejo annabijo ha o ɓortingol sey malaikajo jibrilu wari tawi mo ha nder saare o wi ha onon ko ha o sigi balmi moɗon na o wi ha woodi hunde feere na o wi ay innal malaikata lan taba'u aslihatiha ba'd malaika en kam ha jotta ɓe sigay balmi maɓɓe ɓe ɗo dow konu annabijo ƴewi mo ha toy bo sey o wi mo banu qourayza yahuda en banu qourayza ɓe firti alqawal hakkunde ma be maɓɓe ngam man law dille o ya on hona ɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam o yawɗini law o wurti saare mako o wari o tawi sahabo en o wi wala yusalliyanna ahadukum l asara illa fi bani qourayza
tata goto moɗon jaɓa asira juula koyna oɗo ha fattude leñol banu qurayza ko en ɗum yahuda en on mafhumum hada sahaba en lori ɓiɗɗi pucci maɓɓe fayin ɓeɗo samna to asira goo tawi ɓe dow lawol ha ɗon se ɓe dari woɓɓe wi en juule asira waɗi woɓɓe wi aa min juulata annabijo wi ta goto moɗon jaɓa juula asira se ha banu qurayza woɓɓe wo wi aa famele na non no annabijo nufata en yawɗina on asira man tawa en ha banu qurayza to ha bo asira man tawi en ha lawol haɗaka en dara en juula kam ɓe ɓeɗo ka wi aa minon ka annabijo ni wi amin min juula ha banu qurayza ɓeɗo bo wi annabijo na kanju nufata mafhumum hada ngam man ɓeɗo man ɓe dari ɓe reeni ɓeɗo nangina ngarɗam mum en juuli timmini ɓe waɗɗi puccuji maɓɓe ɓe samni hamɓe ka sene ɓe banu qurayza man ɓe juuli ɓe fuu maɓɓe wala mo annabijo feli mafhumum hada to ɗo on derɗiragu dina islama komi faami feere ko a faami feere hatta ko bo latta en derɗiraɓe en ɗo hawti mafhumum hada ha ko ngendamji meɗen en fuu men damen ha nder wuro woto en woni ko moy bo be saare nde o woni ha nder saare man fu to on nasti ha nder saare wore ko moy be ha suudu ndu o walata mafhumum hada banni man enen fu ha dina meɗen ko moy be ko faami ko moy be no heftiri dina ɗo be no o yarata muhallu shahid ni ko moy be ko faami ɗo o faamira ɗum ngam nde allah kanjo allah famni mo ngam man de ko o faami ngam allah ɗo kanjo o rewrata allah be majum mafhumum hada amma himɓe dara ɗo lura ko en mum en ɗo waɗa gañadi hakkude muɗum en ɗo haramun on nder dina islam allah laamiɗo famnu en kanjo o wi'ata mo haɗo innino min khashitu mi huli an taqula no a wi'a farrakta a sendiri bayna bani israila hakkude bani israilan ko en walam tarqub qawli a heɗitay kolngol am a renay a nani komi wi nam jowmu tafsiru wi qala ubadul ijl minhum lan nazal rewoɓe lawrugo rewoɓe nagge go kamɓe ɓe jaabi annabi haruna go ɓe wi'ata mo lan nazal min seedatako nonnon ko ɓe wi'ata min kam min seedatako ha dow rewgo lawruɗo min ɗo lisbiti rewgo nagge ɗo hatta yarjia ilayna musa ha annabi musa lorta faago e amin qala musa li akhihi harun annabi musa wi'ata derɗirawo mako annabi haruna ayu shay'in mana'aka ɗum hunde nde yere on nde haɗima hina ra'aytahum dallu wakkati nde a yiɓe majji an dini himɓe accani dina maɓɓe allah tattabi anino ta a tokkami ko haɗima tokkugo yam fatalhaq bi a hewtami wa tatrukahum a acca ɓe waɗa ka rewgu ko ɓe rewata man a hewtami a ya a tawmi a yeccami ko fe'ata afa asayta amri ɗo kam a luuti fi am onna a luuti umrore am onna fima amartuka bihi ha ɗum ko mi umrima be majum min khilafati ngam mi darnima a khalifajo am wal islahi baadi be wo'ingo yakeji maɓɓe ɓawo am summa hoti annabi musa go akhasa o nangi hanko annabi musa go o nangi bi ra'si bi lihiyatihi be wakkude o nangi wakkude hanko annabi haruna man wa ra'sihi o nangi be gasa hore mako yajurruhu ilayhi o fooɗa wakkude be gasa hore annabi haruna go ilayhi faago e mako fa qala lahu haruna se annabi haruna wi'ata mo yabna ummi ya amɓi dada am la tamsikta jogu bi lihiyati wakkude am wala bi sha'ri ra'si ta jogu gasa hore am inni khiftu mi huli inni no min khiftu mi huli in taraktuhum to mi acci ɓe wala hiqtu bika mi hewtimaɗa an taqula no a wi'ami farrakta a sendiri bayna bani israila hakkunde banu israilan koyen a waɗi a sendi ɓe walam tahfiz a renay wasiyati wasuye am bi haysu nokku riayati denal komi reeni hamɓe banu israilan ko en man gondal komi wondi be maɓɓe ngam man selatta min man jonde am be maɓɓe be wargo hewtama man ɗum pat ɗum wadday bote feere ha nder ummatore dina islama
مفهوم هذا إن جنجنا قال ما خطبك يا سامري قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي قال فاذهب فإنك لك في الحياة الدنيا أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لم يخلفه وانظر إلى إلهك الذي زلت عليه آكفا ونريقنه ثم ننسفنه في اليم نسفا. نعم النبي موسى قال النبي موسى أتمو فما خطبك يا سامري أي فما شأنك كون في ماذا يا سامري يا أن سامري قال سامري جو جابمو بصرت به بما لم يبصروا به بيكون كبيجي أيضا أي بصرت أعلم من عندي ما لم يعلموا به كنت أنداء كمبي بنو إسرائيل كإنما فقبضت متمدي قبضة تندند من أثر الرسول إبو إبت يا أند كتشنولادو وني ملائكة جبريل en wino nane ma kanko malaikajo jibrilu on rabbi mo mawninimo ngam man o ɗo yi'a puccungu malaikajo jibrilu man wa'i yaake man bono woni wakkati nde annabi musa wari eri maayo ɗo nde fir'auna wari nde o yino maayo ɗo ngo laati nde oɗo andi o woodi andal o gasni lallay haqiqa hunde nde nde ɓuri sembe haala siiri nde daɗi wañño ngam man ɗo ɗum mu'jiza nulaaɗo allah on ngam man woodi fi kalluɗo haa ɗo ha dow maako na ɗum hunde hoynde ngam man sey o footi puccu maako o dari o hultori mafhumum haha nde o hultori o dari yimɓe maako habdi no hamɓe ma ɓe nasta nder maayo man bana banu israilan ko en nasti eri man hamɓe fu ɓe nasta ɓe tokka ɓe tokka ɓe fir'auna man o sali non man sey malaikajo jibrilu o wari kanko bo o wari oɗo waɗɗi puccu ndewu mafhumum haha oɗo waɗɗi puccu ndewu sey o wari o ardi puccu fir'auna go nde kangu bo gorgu nde o nasti maayo go puccu man nde wi ndewu nasti kangu ma sey ngu turti tan sey ngu nasti ngu tokki bannis kadi sey yimɓe fir'auna go kamɓe ma sey ɓe oori ɓe nasti nder maago kadi to wakkati man musa samiri man hanko fuu o yii wakkati nde puccu malaikaji jibrilu man wari saali man wakkati man sey o tamdi tamdande batte yaaɓande puccugo hangu yaaɓi man kanjum on o tamdi o hoo'i kanjum on o wi'ata o yii ko kamɓe ɓe yi'ay oɗo andi ko kamɓe ɓe anda mafhumum haha min asari rasul ibgo e batte puccu nulaaɗo woni malaikajo jibrilu fanabadtuha o wi mi sakkini ɗum wa kadhalika bano ni sawwalat li nafsi yonki am jadnaniyam ɗum yonki ma ko jadnanimo fawnanimo non man o waɗa non man na dow hujja feere banni bo seedaka ɓiɓɓe adama en kam ha dow ɗabi'a ɗo ko ndey goɗɗo gaɗɗo aybe ha dow aybe maako ɗo o woodi geldol maako kanko o yi'ata ɗum geldol ha maako to o waɗi ɗo man o hokkan hujja nda ɗo komi waɗi ɗo dalila ko waɗi hunde ɗo feƴƴini kaza to amma na lalle sey latta kala geldol ngol goɗɗo waddi fuu latta geldol man ngol caahingol kala gaɗɗo aybe fuu to ɓe yaran mo ha yeeso alƙaali o yahan o hokka geldol maako geldol man ngol lattata ko hujja jaɓaka ha alƙaalijo man sey to hujja man laati hunde yiiɗinde gomɗude nden alƙaali man gomɗinamo dow gonga maako amma to tawi hujja maako na non woni ngam man sey hikkita wa'a dow maako tan mafhumum haha bano ni iblisu fuu wakkati nde jomirawo umri ɓe kanko be malaika en fuu ɓe sujidina annabi adam alayhi salatu wassalam malaika en ɓe fuu no ɓe foti ɓe sujidi sey iblisa tan sali jomirawo ƴamimo ɗume haɗima a sujidina ɗum komi tagi be juuɗe am mi mahimo mi umri on bo on sujida ko haɗima ko ngel jaabi jomirawo o wi ana hayrun minhu min ɗo mi ɓuri annabi adamu ɗo hayru ɗume hujja maako o wi min a tagiriyam be yiite hanko bo a tagirimo be loope
na kan joni hujja iblis to hujja ɗo sey latta saahi lattinimo hujja jomirawo acca mo nde o sali sujudango annabi adama na lattay hujja ngam man ko nde jomu aybe kanko o ɗo yiya o woodi hujja ma ko lattanan mo geldon ha dow ɗum ko o waɗi hunde aybe ɗo amma lattata ko non man bo sey saaha tabita dow non non man latta gonga allah laamiɗo famnu en non man ɗo holla en bo enen ha tarbiya dina islama kam goɗɗo to nini hunde latti ɗum aybe maako on to ngam man o hula allah o jaɓa aybe maako o wo'ina ngam duniya be lahira maako fu wooɗa ɗo on tarbiya annabijo meɗen muhammad sallllahu alayhi wa sallam no woni non man goto nder sahabo en nde wari tawi annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗum debbo on o wi'ata mo ya rasulallahi darnu haddu ha dow am ngam mi waɗi aybe ko henani hiitego haddu sey annabijo sallllahu alayhi wa sallam ƴamata mo ɗume a waɗi o wi mi jeeni on ko tabitintama mi jeeni bo ndaredu jaaluru miɗo rondi ɗum annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiyata mo to dillu a yaha a jooɗa ha sey to a dañi ndu sey a warana amin o dilli o yehi ha nde wakkati daygo maako waɗi o dañi o rondi be ɓinguel go o wardi ha nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam annabijo sallllahu alayhi wa sallam lorni mo yahu a ya a musina ngel sey to ngel mawni ngel gaɗi ngel yetti enteygo to a enti ngel sey a warana amin o dilli fayde o musini ɓinguel go jisde musingo ha ngel mawni ngel yetti enteygo nde o ɗo wara ma sey nde o jogni ngel ñamdu ngel ɗo ñaama tamsere o wardi be magel ha yeeso annabijo o wiyata nda ɓinguel ka gaɗi mawni mi entimo bo nda ayi o yetti ñamugo ñamdu jotta ka ko ɓe mbariyam ni to allah laamiɗo jaɓi o wura mafhumum hada mallum en wi annabijo hokkimo wakkati on won do no o yi o tuubani allah o nukki o metay lorugo ni allah laamiɗo jaɓan tuubu maako mafhumum hada to amma hanko bo nde o nuɗɗini allah hanko aybe ko o waɗi ɗo o yiɗi ɓe laɓɓina mo iga duniya ta o ya o tawra allah be aybe man ngam man annabijo sallllahu alayhi wa sallam senna mo daga aybe man o seno sey annabijo sallllahu alih w sallam waɗi ɓe fiɗi mo rajmu ha ɓe mbari mo nde o maayi ɓe yiimo ɓe hasnimo ɓe waddi ɓe wallini annabijo sallllahu alayhi wa sallam wari dari juulanmo seydina oumar wiyata no waɗi a juulata goɗɗo jeenowo ya rasulallahi mo ya oumar hakkulu daru ala risli ka deɓɓutu debbo ɗo o tuubi tuubu ngu worɓe yimɓe madina fuu to lattanno ɓe sendinan ɓe tuubu debbo ɗo ɓe fuu maɓɓe heɓiɓe ko ɓe nasta aljanna ngam man o laɓɗo dole en juula mo annabijo sallllahu alayhi wa sallam juuli mo a sey ɗo holli en enen ummatore annabijo sallllahu alayhi wa sallam to ni en tokki tarbiya annabijo to goɗɗo waɗi aybe dole to nini arti wangi to o yerdi ɗum aybe maako mafhumum hada ta en ɗuɗɗinani hadiseje ko nandi be non man ɗon ɗuɗɗum sahabojo feere hanko fo o wujji kurori ha saare goɗɗo feere a sey o anda buure man sumpiti oɗo dilla kurori ɗo tokki dilli ha saare maako mafhumum hada to nde o yi bannin weeti fajir ɓe tokki ɓe wari ɓe tawi ha saare maako hanko bo nde weeti nde o yi bannin sey o lori o hoosi law o yaari ha saare yahudajo feere mafhumum hada oyi o ñukkini ɗon ɓe yehi kurori kam tokki wari saare maako fahin ɓe ɗaɓɓiti ɓe taway nde ɓe ɗaɓɓiti ɗum ɓe liñi ha saare yahudajo ɗo bo sey ɓe tawi keddumako on bo to sey aybe ka warti dow yahudajo to jotta no ɓe watta sey aya jippi allah harmini goɗɗo waɗa aybe o lora o ronda aybe go o ɓakkana goɗɗo mafhumum hada to annabijo bo walano allah jippinira aya annabijo sallllahu alayhi wa sallam nutaka sahabu en wara annabijo oɗo o goɗɗo tedduɗo o leñoljo o ɓi leñol o nini kaza ngam man ɗum bustan en dane ma nda yahuda en ɗo ɓeɗo ɗaɓɓita bofol meɗen be aybe meɗen no ɓe lafira en ha duniyaru to hunde nde wangi fa to nden kam da'awa dina islama bo lalatan haggite yimɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiya wala no en lutira aya allah ngam man dole ɓe wara ɓe darna kiita dow maako mafhumum hada be ko nandi be majum ni allah laamiɗo famnu en to
to kanjum samiri o wi kadhalika banni ko yawwa wa kadhalika banoni sawwalat li nafsi yonki am jagnaniya ngam man ɗum jiɗaɗi yonki am mi huwi ɗum nonno man no mi yiɗi man qala non ko en jangi ko qala se o wi fadhhab dillu fa inna laka wodanima an samiri fil hayati ha ngendam an taqula la misasa an taqula no a wi'a la misasa wala memidirgo wato jomirawo se yowani mo masibo ñaw humma ñaw o warti ba o sawtini ba sakliɗo ba sawtiɗo ba goɗɗo jarliɗo ni oɗo dilla tan wala ko o wi'ata ha duniya jotta kam illa la misasa wala memidirgo mi mematama ta mema mi mematama ta mema to warti to weelo ɓillimo ni o wara o nasta nder saare ma tan la misasa o yawa tawa ñamduɗi to on wi on fartan mo ko on meman mo on fiyan mo kono to a memunno ni am fo a yonti mafhumul haga so wartani yimɓe masibo ngam man banni o nasti ladde ha o halkiri nonno allah laamiɗo reenu en ngam man ɗo goɗɗo holla en ko moye fotiri be nulaɗo nder nulaɓe allah ko annabojo nder annabo en allah jomirawo accata ko mo law allah laamiɗo nanganmo be aybe maako misalu man annabijo meɗen muhammad sallllahu alayhi wa sallam wakkati nde jomirawo jippininimo wa anjur ashirataka al aqrabina a waasa leñol en ma ɓurɓe ɓadago annabijo sallllahu alayhi wa sallam o yo waɗɗi dow hoosere ha ɓawo makka man o ɗoni leƴƴiji man ɓe fuu maɓɓe ɓe mooɓi ɓe wari nde ɓe ngari ƴamata ɓe jottanoy to mi wimo nda settal konu lawale konu ɓe wari ha ɓawo wuro ɓe ɗon ɓawo hoosere ɗo ɓe waran ɓe hippa ngoɗo wuro be konu on gerdanna ɓe wi amin yerdanmana ko waɗi ɓe wi min meeɗay nangugo ma be fewre so wi to nde onon tabitini hujja ɗo dow moɗon gonga on meeɗay nangugo en be fewre ngam man hande bo mi fewatako on mi nulaɗo allah faago e moɗon ko herti onon leñol am nden mi nulaɗo allah faago e ɓiɓɓe adama en mobgal maɓɓe duniya fuu o waasi ɓe ni o timmini dow hanko ɗo o nulaɗo allah se abou lahabi bappani ma ko wi'atamo tabban laka ali haga da'awtana allah ni naale ngam ɗo a noddata ami mafhumun haga oho naali annabijo bano ni annabijo bo ngam a memimo hanko kam o wannaki be maɗa nula allah ceniɗo bo wawata muɗugo a memi annabijo kam ɗoɗɗon man se allah jippini ayaje tabbat yada abi lahabin wa tabba ha yahugo ragare mafhumun haga ngam man lalle to goɗɗo tooñi nulaɗo allah ko annabojo nder annabo en allah to hanko bo ragare ma ko woɗata allah laamiɗo reenu en allah waɗu enen ka en ɗowtaniɓe nulaɓe allah be annabo en allah be walo en allah be jeyaɓe laɓɓe kanjum annabi moussa wimo idhab dillu fa inna laka wodanima fil hayati ha ngendam maɗa an taqula no a tokka wi'ugo laami sasa wa inna lak wa inna laka maw'idan alla tukhlifuhu wa inna laka wodanima bo maw'idan ila alla tukhlifuhu no alutata ko ɗum wanzur laaru bo ila ilahika faago e jomirawo ma mo a waɗi jotta ɗo lawru maɗa ɗo alladhi zalta alayhi akifan mo a lismi dow ɗum ko a lismi dow majum akifan aɗo rewa ɗum ɗo aɗo lismi ɗum be dewal ɗo lanu harrikannahu wallahi sey to min wulidu lawru man nagge nge a waɗi man min wulan ngaari man summa la nansifannahu fil yammi nasfan hoti bo min jarta ndondi ɗumani man ndondi majum to min wuli waɗi wuli timmi waɗi ndondi ɗo min jarta ndondi man ha maayo hendu ruyna ɗum ha maayo tokka maayo man ila dilla wala ko metata laatago hunde bote ha majum ko waɗi annabi moussa waɗi noon ngam en ɗo andi kangeeri kam ɗum hunde jawdi mafhumun haga jomirawo bo wi wala tubadhiru tabdira fa innal mubadhirina kanu ihwani shaytan non ko to ngam man bazir ma ko haramun to bazir ma ko haramun ko waɗi annabi moussa o wuli
hunde jawdi kangeni ko ɓe waɗi didanta misalu gaggel na ayiɗo kam kangeni man ndi ɗuundi masine jawdi on jawdi na waññori to haɗo kala mo ɓe hokki hunde feere nder yoga nagge ɗo fuu to o ya o waɗa jawe to halagare to oldi to ɗum ɗume o waɗima o matan allahnkaku hunde man be barka hunde man o matata o yi'a barka hunde man on hayru heɓata mo barka hunde man on allah renata mo be sharru ngam man ɗoɗo ɗo waɗi wala bote accugo batte majum ha duniya samɗi adamajo yi'a mafhumum hada wato to hoti wakkere ko larani modiɓɓe tawhidu haala hoyende ha haala ko larani tawhidu wala hoyende ko petel ha maji kala ko a halkata fu ndikka a halki ɗum a ɓoosa hakkunde ma be jomirawo mafhumum hada nde nini to ɓe acci hunde ɗo no ngel famɗiri nder majum fuu goɗɗo feere jogitiran ɗum ha yonki muɗum barkiɗino be majum acca tefugo barka ha jomirawo teniɗo ngam man haɓe halka ɗum gabbaɗe virga acca duniyaru warta ɗum wala sam wala no goɗɗo heɓrata ɗum ha duniyaru ɗo on dalila ko waɗi annabi Musa wuli ɗum o lodi o yehi o jarti ɗum hendu huyni ɗum maayo bo ilni ɗum no ayi shikenan wala haɓi adama heɓoyta ɗum fayin jotta kam sey o wi innama ilahukumullahu الذي لا إله إلا هو واسع كل شيء علما نعم جومراوي إنما نيتاغما إلهكم جومراو مودون الله جومراو الذي أن لا إله إلا هو دويتيرو بيغونغا ولا كوينا كانكو وسع كل شيء علما andal mako feesi maawi kala ko ɗume jum fo ɗo andi kala ko ɗume jum no dillinta ngendam muɗum jomirawo teniɗo hanko woni jaaliɗo dow ko ɗume jum oɗo mari andal dow ko ɗume jum oɗo andi kala ko ɗume jum no feƴƴata be no yahirta fuu be no ɗum salirta jomirawo ɗo andi ngam man kanko woni deweteɗo feere mako goto kawto wala naamo o wala ɓinguel o wala debbo o wala sobirawo o wala yerugo mo o yertirta yeruko be mako be muɗum en haɗan haɗo ko en wolwi dow fandare allah laamiɗo hawto en ha mbal jaari ko wolwa haɗa gofol ngam famɗugo andal allah laamiɗo yafana en aqulu qawli hada astaghfirullah alazim aljalil li wa lakum wa lisa'il muslimin kulli dhanbin wa khati'atin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullah